Gadami jimawa badami hami jojo lani mi yomi jangto daka boda yeta tagadami jimawa badami hami jojo lani mi yomi jangto daka daka konge. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وإيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. caggal yettude Allah e julde nelaɗo men Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o jama kisal woni mo yo Allah waɗen welede muɗum oɗon jarlo kadi oɗon jaafo oɗon ɗacca haqqe ko yiɗa haalide ɗo ko en ballodirta kadi enen fof oɗo koye goto e mawɓe men koye mawɓe dental ɓe o jeeya ɓoyɓe ɗo adiɓe min ɗo kamɓe jignaɓe aranoɓe fof e jignaɗo men goɗɗo ceerno Baba Ousmane mataw ala ɗo ko jaltuɗo kamɓe hannde gonɗo mawɓe joni kamɓe goni mawɓe dental ngal ko min mbawi hen haalde fof ko min kamɓe ɓuuri min andude ko min kalata ɗo ko dawa kam to ummi to ito fuɗɗi to ene woɗɗi wona ɗo tan heddoro noon kullu yawmin fi sha'ani kala ñalawma garɗo so ɓenni kadi keddi ɗo artata ko kamɓe gardi min ɗo minen kam ko caggal mabɓe min dewi daka o kadi woni no anni mabɓe ko ɓooyi ɗum ɗo wawa rendude ɗo on anni ɓe joginima ɗum ko ɓooyi heddoro noon nde Allah hoddiri hunde on fof nden wonde wonata mara ko joni Allah newni joni Allah hoddiri yimɓeɓe fof mbawa rentude ɗo wona daka o wona goto kono ɓe ɓooyino dogande ɗum ɓe ɓooyino yidde ɗum ko joni Allah hoddiri kadi kamɓe wonnoɓe sababu ɓe fof hewɓe mabɓe hande ɓe jalti aduna ɓe natti wawde saka ngara kamɓe noon Allah ne heddiɓe ɗo yo Allah ɓoyno o jeesa amen ɗo hitande fof minen mabɓe dakto ɗo e daka he koye mawɓe adiɓe ɓe jeeya ɗum noon min jettiri ɗum Allah kadi no fewi so golle ɗe gaari ha ɗo caggal Allah nelaɗo muɗum ko darde mabɓe e pellital mabɓe e muñal mabɓe e yaajande mabɓe yettinɗo daka o emin jetta Allah e nelaɗo mum min jettaɓe hen kadi no fewi min ñagoto yo ɓooy dusde min ɗo minen kadi ɓe ɓooya ardade min ɓooya hedde caggal mabɓe ko heddi ko noon golle ɗe gaari ha ɗo natti wonde golle mawɗe ko golle sukaɓe kamɓe ko ponno wadde ɓe mbaɗi haaɓe gayni hankadi heddi ko darde amen minen sukaɓeɓe pellitali amen minen sukaɓeɓe yidde amen e darde amen minen sukaɓe jeego heddi ko somin jaaɓi darade min jaaɓi fillide min jaaɓi tinnade bisimilla golle ɗe ɗe jokka kono kamɓe ko ponno wadde fof ɓe mbaɗi min jetta Allah min jettanaɓe kadi Allah no fewi daka noon alhaali muɗum wona gueɗe beɓɗe kadi wona kadi gueɗe kadi beɓɗe kadi haalde nde wonno ko woni hen ko eko moftide ko suuɗi hen ko haalde ɗum weeɓani ɗum noon neɗɗo o etota tan enen ko kalten ɗo ko en eto tan haalde hen moƴƴereji gonɗe hen e barkeji gonɗi hen kadi oɗo daka ko daka guynaɓe fof ala Samba ala Demba kala biteɗo ko guynaji koye daka he jeeya kala nde ummiɗa Fuuta mbiɗa aɗa fayi daka kala nde ummiɗa Fuuta mbiɗa aɗa fayi daka sa ari ha yettima daka ɗo en jogui daka mo paaɗa ma fayi daka Galoy walla a fayi daka Bakke daka guytan paaɗa ala daka goɗɗo mo mbaɗa fadde sowona tal kaka guynaji daka guytan mbawata faati leke da andi noon ko ɗo guynaji gonɗo e ladde e gonɗo e wuuro fof ndindi daka o eyyi ɗum noon min ñagotoɓe minen foof yomin mbattu haqqille amen e daka he min toppito ɗum min nanga ɗum juuɗe temedere moƴƴere dañetede ɗo nde ko wuuro ngo fof jeeyi araɓe ɗo eɓe garan fof min gaddi annaji mumen kala ko wawi dañeje ɗo ko heewino ko famde min ñaagui Allah minen fof yo Allah rendidin ɗum e mabɓe ɓe mbatten haqqille kadi e daka he no fewi kamɓe wonɓe caggal ɓe e wonɓe ɗo e wonɓe wuuro ɓe fof kala nde yonti daka ɗi fof ijani daka ɗi fof ko mahaɗi mahi ɗumen ko moyen hande minen somin jiiɗi wadde ɗo hande darnuɗo caali min mbaɗa piyoji walla mbaɗa sengueji min ngala moyen muɗum ɗum noon min jiiɗi ko minen wonɓe ɗo e wuuro heɓe e kamɓe wonɓe ladde ɓe haqqillaji amen fof ndenda min mbawa wallodirde goto fof jagga hen o foti wadde hen ko kadi waɗa hen bisimilla fadde oɗo sifa kam ɗo min jooɗi hande ɗo haade amen arde ɗo won daka goɗɗo momin gonno Allah itti min to noon addi min ɗo kadi ko sababu gonɗo sababu kadi ko guynajo eyyi ceerno Harouna Keppe eyyi ko kañum woni sababu gargol amen ɗo
oɗo daga nana ɓooya seeɗa ha yettima ɗo keɓugol ngal ne ene wayno ko gila aljuma min ummi wuro kadi wona minen fof gardi e wayno doole ɓurɗe hewde ɗe ko abbitiɓe tuggi alkamis o tan fayi ɗo ɗo jooɗi ɗen ɗo kono minen ardinoɓe arde ɓe min jonani no fewi kono gila aljuma kam Allah itti min ɗon addi min ɗo e min ɗo kono doole ɗe ɓuuri hewde ko kamɓe abbitoɓe ɓuuri jogade doole ɗe kono kam keɓugal ngal kam gila tan wiya Daka ene heddi lewru lebbi ɗiɗi ko keɓugal muɗum min goni gila ɗum ɗo ko waɗa ɗo ko caleji ɗe fof koma heblane sa ari daña ɗo gonɗa so noon ɗum so tawi heblaka sa arina a wawa dañde ɗo gonɗa ɗum keblata ɗum ko gila arani ɗum hitande fof noon ɗum tagi no mbimi ɓe mbatta haqqillaji ɓe balla min no min dañiri caali taw caali taw hankkadi wona hitande fof par ce que caali kiɗo joni ko fewna ɗo ko hitande fof fodde 80 mille sappo e jeegom ujunere min jaltinta ene fewne joni so Daka o gasira ko ni woppirte werle leɗɗe ɗe hay hunde min naftortako mo wuuri kadi min jalti kadi ko somme mbaɗo ɗon kadi min pewna an ɗum ɗon kadi en manki wadde gartam ɗum noon wadde feere nde tan daña ko waɗi taw koko ñiiɓi taw koko tabiti hitande fof nde mbawɗa arde fof taw haqqille ma ne deeƴa on banggue heddo ko ñamɗa e ko jarɗa machallah ɗum kadi jettiri ɗum Allah kadi no fewi nde wonno kadi innamal mu'minuna kadi ikhwatun noon Allah wi enen fof kadi ken julɓe yimɓe kadi so gondi kadi ta'awunu kadi alal birri kadi wa taqwa yimɓe so gondi kadi ballondirtu eyyi kadi machallah fodde kam ko Allah addi min ɗo ko komin gonata e Daka he ko fodde balɗe gondete ɗo ɗe ala beñodiral meeɗa wadde ɗo haaluji mettuɗi cufɗi meeɗa wadde ɗo ko jokkere enɗam e weltare e muñodirde kadi mawɗo ne andi ko mawɗo suka andi andi kadi ko suka goto fof noon ko kiddi ɗo huurum ha timmi eyyi on banggue kam hay caɗele goto kadi min ngala hen ɗum kadi ko yettere Allah kadi no fewi weeɓani min mo basiru ɗon ko mboɗo wasi o hooram mboɗo wasi o kadi kala dendagal sukaɓeɓe kala moƴƴere wonde ɗo nde won gueɗe nan ɗo goni so tawi aɗa haala ɗum tan a ndewno hunde sa yiiɗi hunde nde a jeeyama e hunde nde wonkaɗa haala hen tan ene wawi sikkede mara tagui aɗa haala ko fodde ko hen jeyɗa kono kadi Allah kadi woni ceddiɗo kadi kala julɗo mo Allah addata ɗo yii ko woni ɗo ko yii moƴƴere wonde ɗo nde yii barke gonɗo ɗo o eyyi basitomiɓe tan mboɗo wasi o hooram heddoro kadi neɗɗo kala nde yonti ko yonti fof weeɓat eyyi ɓe garani ɓe haqqillaji mabɓe anniyaɓe mabɓe foof nan ɗo eɓe jiiɗi heddoro ko hol ñalawma ɓe garata ɗo o ñalawma so yonti tan ma Allah newnu kamɓe fof ɓe gara ɗo ɓe garani ɓe wona haqqillaji mabɓe ngala ɗo de wona ɓe jiiɗade ala eɓe jiiɗi haqqillaji mabɓe nani kono ñalawma ma Allah hoddirde ɓe garɗo on ñalawma arani taw mi ñagonoɓe Allah no on ñalawma yo Allah addu ɗum ɓe gara ɗo ɓe jii ko min jii hen ko inchallah moƴƴere wonde ɗo fof minen fof kadi min denda min keeƴa hen inchallahu taala kanko jignaɗo meɗen o e kanko ne on gueɗe ɓennuɗe ko yeeso makko foof omo tawa joni kanko min rokkamo wona kanko ne ko jubbi hen fodde ko Allah newni o haala foof e kadi mbawi naftorade inchallah ko daña e o saaha ko alano nden ko mawɗum minen mbiyata won ko daña ha yanti eko min mbanno ko kawral ngal gonduɗon ɗo ngal e pellital joguiɗon ngal e anniyaji joguiɗon ɗi ñaagoto ilallah wahidun jabbaru ko yo Allah yettin fandare moon kanko Abou gonɗo sababu o e bandiraɓe makko ɓe o liggodirta ɓe fof yo Allah ɓeyduɓe ñimnanaɓe radio o udditanaɓe dammuɗe barke dandone peeje añ yo Allah moƴƴin gurnameje moɗon yo Allah yomo moƴƴere noon onon fof tawaɓe ɗo yo Allah junno balɗe moƴƴere battan ko duwaw tan hankkadi min jogui min wawa asde hen ɗumanaji mum ka haalte ko kaltino ko a gayni hankkadi ko duwaw tan yo Allah reen yo Allah ɓamtu yo Allah jokku moƴƴere nde ara kala minen min gandi wonɗo jettin ɗon Daka o min jettanoki ɗon min ñagoto Allah tan ko yo Allah ɓeydu on jarama eyyi alhamdulillahi rabbil alamin sa yi mawɗo Daoud Ousmane Kébé sa yi mawɗo ma yi cukalel sa yi suka ma yi mawɗo noon Allah waɗiri min ɗo no wawi taw min ɓuuri hen famɗude kono alhamdulillah 2019 puɗɗima ɗo arde min taw kamɓe mbaɗi créé Daka o ko idinde hen mais ko Allah addimi ɗo ko hay tana goto mi yani hen eyyi to banggal ngal defuto minen ketti hen e affaire mo ganduɗa ko foti sodede ko minen ketti hen wadde e imdade walla wadde ko wiyete desete ko minen Allah henni hen eyyi mboɗo wonde Demba Diop kañum woni defawo amen e abbiriɓe Mamoudou Fam oɗo wiyete ko Mamoudou Amnata noon de somi jumani e Abou Sy minen ɓuuri wonde affaire defuɗi mais ko mawɗum alhamdulillah eyyi kala kadi ko jaaki min hen min garta e mawɓe amen banggue alhamdulillah Allah walli min to minen foof min kewani yimɓe hewɓe min jiiɗa ɗum ala minen emin gandi tan ko foti wonde
pat tewto min ɓetata emin nganndi jawdi ndi jiida nayi men ɗi ga e nayi furɗi ɗi wona gooti so ɓurti tan ma wonno wayi min mbaɗa limite to banggal ngal kaane emin nganndi hannde mawɓe cellaani hay sukaaɓe cellaani gonɗe affaire asma kaane min gunata min joƴƴino jiɗɗo ñaamo wiɗa oppa lamɗam kadi ko hay min mankino ɓuri min ɓurtina to banggal ngal lamɗam to ɗum ne kadi mon fof en wattu heedi so sa anndi tan an a wawa a yewat bawɗo totta ɗum ana wawa fondu ƴeewa bawɗo fondu totta ɗum ala mawni kinaare awja assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu welta tan no feewi feewi no feewi nde wonno neɗɗo fof waɗa tan ma Allah ardini taw ɓen gardi heen kadi daaha o ko daaha nguy fof no fotirno Allah waɗɗo mawɓe minen emin nde maɓɓe ceerno Mamadou winan innamal mu'minina ihwa faslu bayna ihwaytum e konngol Allah haali wonani muhaji haali kadi machallah nedinane daaha he guila sukaɓe ha mawɓe fof fof jogui hen respect goɗɗo o kadi min mbaɗi minen fof komin guiƴiraɓe mawɓe ene mbawno ƴettude décision mbiya ko mawɓe kono jaaɓi tellitade gabbima sukaɓeɓe fof mbaɗimo daregal mbawi wurdude eyi ko noon Allah wi noon nelaɗo wi julɓe kala gondi mbaddu masalaha kadi diine o kadi machallah ene ɗofta no fewi saabu nela salam o wima al ilmu ilmani ilmu din wa ilmul badan o wima gande ko ɗiɗi gooti en gotal ko gandal diine en gotal ko gandal ɓandiyanke gandal ɓandiyanke ngal ko ƴeewa fodde ko cefruɗa hoorema e ɓanduma e cellama e gonka ma galdal diine o ɗum addi en ɗo ene fof saabu Allah ene laaru mum Cheikh Tidiane e saabu Alhaji Mouhamadou Ahmad Saydou ene fof ɗum addi en ɗo ngal ɗon gandal noon ngal garɗen yiilade kadi ko garɗen yiilade ko inchallahu mawlana ene jorti en keeɓi ɗum ha papari saabu ɗo ko baladuɗo yibbo ɗum wiya wuuro welgo uurngo ɗaɓɓete hen ko dañete e mum nden noon wuuro ngo en wawi ɗum ɗon en wawi kadi hattande ɗum kadi ceernajo ko waɗi ko ala ko mbawɗen duwanade sona yo Allah yoɓam moƴƴere ene e ngalɗam haydara sona ko waɗen en pewjanɗe en ferani en wertani en ala ko heddi gaare leyɗe ɗi ɗum falillahi alhamdu ahsana haaliguina jettiram Allah no fewi no fewi no fewi kadi en jettan Allah kadi saabiɓe kadi ha garɗen ɗo ɓe e minen komin gari ɗo ko laawol goto min garno ɗo kono hannde emin ñaagui Allah kala ala dara min ɗo yata wonko jaggi ɗum goɗɗum kadi min ñaagui Allah kadi Allah ittan min wasde arde ɗo nden noon ni min gari ɗo sa miiɗi hunde mbaɗa kono gaybuɗo ni minen han kadi Madina komin aybuɓe hen minen somin goni sukañaɓe tan Madina min ñamano ha laaɓa min garta min deeƴa kono Allah waɗani min ɗum kono kan hannde nomin mbayi Madina ni emin gaybi hen gaybu gon hulɓini e kadi min ganda kadi to haaɗe amen eyyi beela men ha ɓernde kono min somin kulani min mbi beela men ɓurti ɓerde eyyi nde wonno komin jiiɗo falillahi alhamdu diine on yaaji ha machallah nokkuji islam batteɗe diine fof ene yaaji machallah kono komin ɓami yiide komin ɓami nande komi fawmi yiteram falillahi alhamdu yettere Allah no fewi no fewi no fewi no fewi min jettan ɗum kadi ceernajo no fewi min ñagonoma halifa keddiɗo oɗo nde Allah junata balɗe makko junno gurdam ɗam ɗon min ha yeeso ha yeeso ha yeeso hamin kaɓanamo ya barke annabi sallllahu alih w sallam eyyi ko almudiyal moon mo Azidia en jeeha nguy en ummiri wuuro Kaheyji salmin ɗon e jooɗaɗe ɗon e ñagade ɗon duwaw waɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh no fewi wayno jonde nde fayida heɓama hen ko ardi foof kanko gonɗo sababu ɗeɗo golle o hono gara meɗen Abou Diop min jetta Allah e nelaɗo muɗum min jettamo kadi no fewi min ñagude Allah jundat gurdam makko ha juuta wadda hen cellal duumigal wadda hen kisal wadda hen ndenka wadda hen udditare wadda hen yaajede waddane enen e dendagal kadi julɓe a barke Qouranil azim nde wonno gueɗe baɗini ko gueɗe peññinteɗe noon wawi feññinde ɗum yiiye nane tan ko hono ɗeɗo gueɗe eyyi sa dañi sa yiiɗi haalde a dañani ɗo kalɗa a wawata haalde mbawata tan ko deƴƴuti kono kanko gonɗo sababu ɗeɗo golle minen kam min ngala jobdi makko kono Allah jogui jobdi kañum woni jooɓo yo Allah yombo onon kadi ɓe liggotoɓe mi ñaago kadi yo Allah waɗ nandiral hakkude moɗon waɗa pamodiral hakkude moɗon uddir asigaji kadi hakkude moɗon kala mbawɗon dañde hewde famɗu yo Allah waɗon hen barke yo Allah ko kadi sutoro kadi aduna e lahara dendagal kala jiɗɗon on koye moɗon Allah ɓuuri andude ko moƴƴi e moɗon yo Allah waɗan non ɗum on jarama minen kam sowona weltare ala ko min dañi hen weltare tan min dañi hen ceerno e ɗum ɗo ko siftorde neɗɗo e wattorde neɗɗo wona gueɗe bebɗe
e minen koye men min teski on kadi min jiyon ko mbatton ko famɗani amen mawni amen feewi ceerno e belti hen no feewi e nde wonno ko gueɗe ɗe mbima ko gullitte ɗum ɗo wona ɗo tan haɗata ko aduna fof yeɓata e aduna ko aduna fof yeɓata ɗum ɗon neɗɗo so waɗanima ɗum a wawa yobde joomum so wondirma waɗe kalis min ngala kalis mum min mbaɗi hen e kono yallitanade hoore waɗir hono ni wona hunde wiyamde emin jii ɗum emin testimo kadi e ɗum no feewi eyyi Allah jarama noon on jarama kadi no feewi min beltima no feewi ceerno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu